الحمد لله الذي أهدانا بعدما ماتنا أحيانا وإليه النشور. الحمد لله الذي رفع الأقوال وخفض على الآخرين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ina jetti Allah guurnoowo, ina jetti Allah kadi baroowo, ina waawnoo kadi warde men, wuurnu men kadi, hokka men fartan kadi hannde subaka jooɗoɗen kadi e denndaangal yimɓe e sehilaaɓe. E deedi fof ina jetti sababu, ina jetti Kodde Dieynaba Wele, ina mbeltaniima ɗum. Déplacement am ummaade gila Mauritanie haa ɗo to Aram Saare ɗo, sababu Kodde. Yiɗde makko e darnde makko fof ina njii. Min mbayndi noon gila 2018, nde wonnoo ndeysaan ko jaŋde nde tan, janngo kam alaa tan. Kono noon ɓerɗe ɗe ina ngondi. Ɓerndam noon ne hecciɗi e nder ndee ɗo jonnde. Nde wonnoo ko fof ina miijii ma jooɗan ndee ɗo jonnde. Ɗum tagi kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi: "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لنفسه ما يحب لأخيه." Nganndo koye gooto mon waawa gooŋɗinde so wonaa ko yiɗan ko hoore muɗum, yiɗan ɗum juulɗo kono muɗum. Moƴƴere njiɗanɗaa hoore ma, teddungal njiɗanɗaa hoore ma, darja njiɗanɗaa hoore ma, njiɗnat ɗum juulɗo kono maaɗa. Ɓayde gooto men fof ko jotto nde ɗo jonnde. Wadde noon eɗen poti yiɗindirde, eɗen poti hoolndirde, eɗen poti ittindirde geɗal. Nde wonnoo neɗɗo so a ittinaani ɗum geɗal, a yiɗinaani ɗum, so maayi a wiya yo Allah yurmam, yaafam, Allah jaɓataa ɗum ɗoon. On ngondat ke dow goonga, ngonɗon e nder yiɗde. Ɗum ɗo wonnoo Allah subhanahu wa ta'ala ina anndi oɗo ñalawma ara kala e gooto e men. Allah kanko ɓuri humpitande jiyaaɗo makko. Kono tagi so tawi neɗɗo o maayi, o nalal ko malayka o, o wi: "Yaa ƴeewnam ko jiyaaɓe am ɓe, holɗum ko ɓe mbiyata e jiyaaɗo am oɗo duttiiɗo o?" Malakaaji ɗi ngara. So ngari noon, so ɓe tawi ɓe ngonke ɗimsinaade Allah, ɓe njettu e ko Allah waɗi ko, o wi: "Aha, ngannda koye jiyaaɓe ma ɓe, ko pawɗaa ɓe ko, ɓe njetti ɗum Allah." Ɗum noon waawaa dañeede so wonaa njiɗindiren, ɗum noon waawaa dañeede so wonaa koolondiren. Heddo noon debbo mo ngannduɗaa, mo joom galle mo rutti o, eɗen mbiy tan kadi alhamdulillah, wondude ndeysaan e joom galle muɗum, haa joom galle muɗum rutto, ɗum kadi ko yettude Allah. Muñi tan, no Ummu Salama muñirnoo ni. Eɗen nganndi Ummu Salama wondiino e joom galle mum gondigal ngannduɗaa jooɗngal, gilli mo ngannduɗaa juɓɓuɗi, ngonda e joom galle ma, njiɗindira e mum, paamindira e muɗum, haa woodi sahaa gooto ndeysaan, Allah nowti joom galle makko o. O hiwti, o woyi bojji kiisɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam arde e sahaaɓe muɗum, tawi Ummu Salama ina woyi ɗiɗon bojji. O wi Ummu Salama, nde ɗum arte ma fof, wi: "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." To Allah ummiɗen, to Allah kadi dutteɗen. Ummu Salama wi: "Alaa, feeram koye boni, min de hannde mi yaaraama. Oɗo joom galle no wayno kam ni yiɗde, oɗo joom galle no wayno kam ni teddinde, oɗo joom galle no wayno kam ni horsinde. Hannde o yehi, mi kay nguurndam kam boni." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi: "Alaa, Ummu Salama, wi alhamdulillah, mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anndu tan ko ma Allah lomtinan ma ko ɓuri ɗum." O wi: "Alaa, an Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, Allah waawaa hokkude kam ko ɓuri oɗo gorko." Kono ndeysaan nde jooɗi nde, haa o yetti, haa o yalti e iddu makko, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ettiti Ummu Salama. Wadde o dañi an ko ɓuri gorko makko. Khatimul Anbiya wa Imamul Mursalin de etti. Wadde noon kala ko Allah waɗi, yettir ɗum Allah. Kanko kadi wadde cuddiɗo, eɗen ñaagani moom juutde nguurndam e moƴƴude battane. Ko joom galle makko o kadi koko haɗa ko yahata o kanko hokka ɗum. Nde wonnoo ndeysaan gondigal fof ko ceeral, kono noon ceerndiran en yooɗi. Kala noon jogiiɓe haasidaagal e bannum, yo yaawno itti. Kala jogii tikkere e bannum, yo yaawno itti. Kala jogii mawkinaare, yo yaawno itti, parce que ɗee ɗon ko maal malkis. Ɗum ɗon ko maal malkis de. Parce que addat ko mawkinaare. E kala mawkiniiɗo, Allah subhanahu wa ta'ala nanni ɗum e wutte Iblis. Eɗen nganndi Iblis yehin haa woni président melekaaji, ko melekaaji. Alaa foto Iblis rewaani Allah subhanahu wa ta'ala e dow asmanuuji. Kono noon Iblis o boniraama sababu mawkinaare makko. Ndo Allah wi mo nde yo sujjan bammen Adam, o wi alaa mi sujjanta moom, min ɓuri bammen Adam, min tagam ke jaynge, taggol am ɓuri forde, ɓuri ŋerƴude, ɓuri yodde, oɗo noon taga ke ɓakkere ɓurɗo nefnaade, ɓe sujjan ɗum. Allah wi an kam Iblis, mbar ko wona ko min yamiri ma ko ya waɗ ko mbimami ko, o wi alaa mi watta ɗum ɗo. Allah wi wadde yah, mo ɓoori ma. O wi, "Aha, ɓoori kam. E moƴƴi, wadde noon yoɓam kala ko mbawni ma gollaade." Allah wi, "Ah." O wi, "Ko yoɓam kala ko gollini ma, yoɓam ɗum ɗo jooni jooni." Allah wi, "Holɗum ko jiɗɗa yoɓeede?" O wi, "Yoɓam no mbelaami naatirde neɗɗo fof mi naatira e muɗum." Allah wi, "Mi hokkima." O wi, "Hokkam no mbelaami jibinde fof." Allah wi, "Mi hokkima." Allah wi, "Yaltu tan, luɓam ɗo yah." O wi, "Muññam haa ñalawma darnga." Allah wi, "Mo muññim." O wi, "Ngannda noon Allah muññi kam. Ko mo woodi mo waati min Iblis. Maɓe ette jiyam maɓɓe, ngotta ɗum e tagooram, tatti ɗum e tagooram. So mbo wona ɗum mbiyam kam mor." Allah wi, "E ya, ya, ya. Mo ngadduɗa ɗo fof kadi minen ne Allah. Mo woodi mo waati mi. Ko yimɓe ma tan ngadduɗa ɗo. Kono yimɓe am min e ibadili salihin, a waawna ɗumen haydara." O gasnani de, o naati kadi e nder aljanna to. O tawi toon yummen Hawa, o tawi toon bammen Adam. Allah tabaraka wa taala wi yummen Hawa e bammen Adam, "Aha, naate nder aljanna koy. Ñaamon haa kaaron. Kono noon, kiiɗo lekki, shajaratul quds oɗon noon, hon jottude ɗum de." O wiya, "Ko ɗum Allah wi, ngara ga." Kanko noon o malla aljanna ɗi o naati haa toon. O yonni ɗum haa jalbi. Yummen Hawa sahaa fof ngarɓit bammen Adam. O wi, "Ala, accu ko Allah wi ma ko jotto." O jottata haa ɓe jotti. Kono ɗo ɓe jottino ɗo ɓe ñaami, bammen Adam ko ɗo tan kali e goddol ngol. Ɗum woni ko goddol ngol ko waɗata ko haayere. So yettino ɓe reedu bammen Adam tan, bammen Adam wattanno ellaade, kono ko yummen Hawa etti. O ñalawma hawno ke ñalawma siyam, kanko bammen Adam, o yamiri yummen Hawa an yakaffa an siyamahu. Yo dartin korka makko hanki. Ɗum adda debbo, so tawi o ellima e nder korka, o yoɓa. So tawi o ellima wona e nder korka, o yoɓata. Wadde Allah kanko haɗa ma ko ɓurane ma. So ɓe, kanko yummen Hawa so anndini ko Allah haɗi ɗum ko, ko ɗum ɗo reftanno heen, o watta. Haa jooni de o gasanaani. O fayi e melekaaji. Omo anndi ɓeen mo ngannduɗaa njiɗaa goofgol Allah. Omo ama, omo weddo guy. Melekaaji mbiyaani Allah subhanahu wa taala, "Holno min mbaddata e oɗo Iblis?" O wi, "Yadkhuluha ashadda al-hadab hatta yuzidi surakahu." Ay, nanne makko laccel jayngol. Haa aduna fof seedo gulaali makko. Ayi, ɗon nannande laccel jayngol. O jibin ɓii o ɗon, biyeteeɗo Al-Khannas o. Adda ko cikkaɗa hakkunde ma e kottiri ma, ngaajoɗa jinnaaɓe ma. Wadde noon Iblis holɗum ko yiɗi? O yiɗi nannude men ko fenaande. Iblis holɗum ko yiɗi? O yiɗi nannude men ko hasdagal. Iblis holɗum ko yiɗi? O yiɗi ettude ngannda joom galle, joom suudu mum, o seerna ɗumen. Wadde noon, juulɓe, ngartindiren e koye men, ngannden ko koɗo ko gooto, ko ɗum tan joginoo mbela haala, haala ka juuti. أقول قولي هذا وهذا. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.